محمد في البيان حمدا لمن أتقانا من كاد زوج شرنا شيخي صلى عليه الكريم ما مدك فنيداني حمدا يدوم ما قد يقوم ملك قديم لذي العنام خير السلام من ذي السلام على الإمام ختم النظام سلام مجيبي على حبيبي ماهي الذنوب نجل الكرام رضا الوهابي على الصحابي سافي الثياب على الدوام إليك ربي حاجة قلبي فكن ملبي يا من قوام يا من أناجي فيك احتياجي في كل حاجي فكن أمام يا من أنادي يوم المآدي كن لي بهذه قبل التمام caggal yettude allah e julde afa kodda gorko goto fitani leñol woni rasulu sallllahu alayhi wa sallam en garti e yewtere men witende wattu hakkille ɗo e tele men tele mbeɗa kala alatine so tawi woni waktuji ganarma sappo e joyyi on saaha ma en mbaɗɗo yewtere witende wattu hakkille en garti yewtere men ko fati e mawni kinare e mawni kinare noon enen foof eɗen gandi holko woni e mawni kinare won noon e mawni kinare lasli woni mawni kinare ko hakkunde iblis e baba adama nde allah wi maleykaji ɗi inni jailum fil ardi khalifa on saaha komi baɗowo ko wiyete lomtam e less leydi he ene rawna allah ene andina allah maleykaji ɗi mbi allah a waɗat e leydi he mo ganduɗa kene bonna leydi ndi ene rufa ƴiiƴe meete a waɗat e leydi he mo ganduɗa ene wara yimɓe ene wujja ene fena ene zina ɓe goni haalde ɗum kamɓe maleykaji ɗi eɓe kalde e nder koye men ɓe duttiɓe mbi allah tagata ɓurɗo en moƴƴude allah tagata ɓurɗo en wadde fayida allah tagata ɓurɗo en wawde rewde allah allah tagata ɓurɗo en wawde subhinande allah on saaha allah ɗaccidiɓe e ñoore mabɓe ɓe dutti ɓe goni e yewtude allah tagui baba adama nde allah tagui baba adama o andini baba adama dendagal gueɗe ɗe ganduɗa ko taganno pour baba adama wonno mbiɗen kala ko wone aduna allah tagani hoore mum tan ko neɗɗo ko heddi ko pop allah tagiri ɗum ko pour neɗɗo o so oto mum so pucci mum allah waɗirani ɗum ha wona hen allah waɗiri ko ha neɗɗo o wona hen so puccu ngu allah waɗiri ko ha neɗɗo o waɗɗo hen so oto o allah waɗiri ko ha neɗɗo o joola hen allah tagani hoore mum tan ko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o tagani nelaɗo noon windere heddino nde ɗum woni lamma da allahu da'ina li ta'atihim on saaha allah addi baba adama addi maleykaji ɗi wi gandine baba adama ɗum ɗo holko woni ɓe nonki andude ɓe wi qalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana senare wodini allah subhanaka senare wodinima an joomam kamɓe maleykaji eɓe kaala ɓe mbi gandal alana min so wona ko peccanɗa min yomin gandu e nder gandal o wi baba adama andin maleykaji ɗi holɗeɗo gueɗe baba adama wi ɗum ɗo wiyete ko kuundal ɗum ɗo wiyete ko nappale ɗum wiyete ko ñorgo ɗum ɗo wiyete ko mbeɗu ɗum ɗo wiyete gandarma ko sakil ɗum wiyete gandarma ko gubbol ɗum wiyete gandarma ko dooliŋ ɗum wiyete gandarma ko sabdu ɗum wiyete ko hoɗɗandu a baba adama haaliniɓe ha gasi on saaha allah wi ɓayde baba adama jangguini on penni ɗum sali wa id qulna lil malaikati isjudu li adama fa sajadu illa iblis aba ay wastakbara ko ɗon jinnoɗen arde kamɓe pop ɓe peeni baba adama sali o ko duuɓi temedde joyyi duuɓi temedde joyyi eɓe daari eɓe mbaɗa baba adama pardon duuɓi temedde joyyi joni noon on saaha allah wi iblis an ko hanma wadde koɓe waɗi ko o wi ana hayrun minhu o ko min ɓuuri ɗum moƴƴude saabu o to tawi ko dewal allah min tadi mo hen mi rewi allah guilo arani kadi min tagami koye jeygol oɗo tagɗama koye ɓakkel joni noon min holno ndewranmi caggal mo ɓuurmi woy kay mo ɓuurmi rewa caggalam kono min kay mi rewata caggal mo ɓuurmi ay aba wastakbar o sali o montini allah yimo fulka yaltu e gouvernement allah yaltinimo e gouvernement mum kanko iblis o yaltina e gouvernement allah joni noon neɗɗo o ari hankkadi o wonti gandarma comme no iblis o ari o wone mawni kinade o ari gandarma o wone ko wiyete hankkadi hamtade min woni o min woni ɓi kaari ha ceerno mouhamadou bocara gatagui o wi arbaatun muhlikatun lil abdi ana nahanu summa li indi o wi gueɗe nayyi ene halkan neɗɗo wiide min ala wiide minen ala wiide onon ala ay allah o wiyata tan ko kazzabu bi ayatina ɓe penni ayaji amen kono eɗen gandi allah ala mo woni allah wiyata ko inna jaalna allah wiyata ko inna atayna allah wiyata ko allah haalat kala ko haali o wiyata ko minen
eɗen gandi Allah ala mo wondi sabu hol ɗum sababude wasde e teddinde yimɓe ɓe wonde wiide min ganarma moƴƴen joni noon ɗum tagi mawɗo maali wi masatta kabburu wa anta hamilu baynahuma jasatan ya jahilu an kam holko tagma mawnikinare masatta kabburu an kam pourquoi aɗa mawnikino aɗa wiya ko min kadi wa anta hamilu baynahuma najasatu ya jahilu hankadi an jaltuɗa komin bayni sulbi wa taraib jaltuɗa ko hakkude ndiyam gorko gummiɗam e keeji e ndiyam debbo gummiɗam e ranga an masatta kabburu an holko tagi aɗa mawnikino garten seeɗa e mawnikinare ay an neɗɗo ko tagi aɗa mawnikino ay qabri ma e lelde qabri ene jangguinma lelde e nder reedu yumma ayno leloriɗa e nder reedu yumma dille ngala haydara ngala ni faam ko noon lelortoɗa e qabri ma dille ngala haydara ala wadde masatta kabburu ay saɗa yalta e reedu yumma wona ngati wara nanggat jinnaɗo ma o ay wadde faam saɗa yalta aduna ko wiyete kaariki mayde nangguete saabu neɗɗo yaltata aduna sowona ke heeɓa kaariki mayde wadde an neɗɗo o masatta kabburu ay sa yalti e reedu yumma wona allotete sa yalti aduna wona allotete joni noon ɗeɗo lodɗe ɗiɗi lombi lotɗomo nde jaltuɗa e reedu yumma o anda on joni masatta kabburu an neɗɗo ko tagi aɗa mawnikino mo ganduɗa e mawnikinade dow mum o a anda to kañum lonnoma nde jaltuɗa e reedu yumma nde sa yalti aduna ka loteteɗo joni masatta kabburu est ce que aɗa andi sa maayi hol jogorɗo loddema a anda masatta kabburu sa yalti reedu yumma a lotama a mojere tekke joni noon moƴƴoma tekke o anda ɗum ko tagi aɗa mawnikino yimɓeɓe kaari ɓuranima te anda so mojinoma tekke nde jaltuɗa e reedu yummade o woto yejjiri sa maayi allah watama rewata hen ko hasnede est ce que aɗa andi jogorɗo hasnudemo ala anda wadde bandam masatta kabburu ko tagi am mawnikino sa yalti e reedu yumma wonɓe tawata ene jooɗi ɗon ene garde yumma so hôpital so nder galle so nder sal so leslik won tawaɓe ne jibinteɗa nde a anda ɓen sa mawnikinima ne gasa wonde mawnikinɗa e ɓen te a anda ɓen tawanoɓe ne jibinteɗa nde a anda ɓen kadi a jogorani andude tawateɓe nde mayitande an bandam masatta kabburu ko tagui aɗa mawnikino an so tawi a mojama tekki yimɓe ɓe belto sababude kaari heftima kaari jibinama dañi ɓinguel guure walla dañi ɓinguel dewel est ce que aɗa andi beltinoɗo o hen est ce que aɗa andi bannoɗo bujjoye mum e nder indema est ce que aɗa andi garnoɗo wiide yo allah wurno barkini est ce que aɗa andi gaddannoɗo yumma nebam est ce que aɗa andi pukinoɗom est ce que aɗa andi pembunoɗom a anda bandum masatta kabburu sa yalti aduna neɗɗo mo ganduɗa lootowom waɗanma uranteri suno itta jawdi mum low auto yo yimɓe jaa duwaw itta kalis mum wiya waɗani fidaw itta kalis mum wiya waɗani silki est ce que aɗa andi ko on ala mi anda wadde bandam masatta kabburu ko tagui aɗa mawnikino a anda tampowo e indema tampunoɗo e indema a anda te a jogorani andude tampoyowo e guenayse ma an masatta kabburu ne jaltata reedu yummade won walluɓema jaɓɓadema ne jaltata e reedu yummade est ce que aɗa andi jaɓɓinoɗoma ne jaltata e reedu yummade ala anda saɗa jolne e qabri est ce que aɗa andi ko hammadi mini walla ko pende mawni walla ko samba dende mo caɗiɗa rendude hirado est ce que aɗa andi to ko on colnanima qabri ma ala tekke mojade ma ɗe jibinaɗa nde ɗen tekke est ce que aɗa andi bitique moɗe cooda ala est ce que aɗa andi ceerɗo melfi mum rokkuma ala est ce que aɗa andi wutel koyngel gadda ngel yo yumma ɓorno ala anda est ce que aɗa andi an kasanke mo ɓornotoɗa o holto ummortono hol jeyɗo kalis ha kasanke o heeɓa a anda wadde banda masatta ko tagui kadi neɗɗo komin bayni sulbi o taraib mummiɗa ko hakkude ndiyam mani ko ganduɗa so rufama e comcol juulata ko ganduɗa so waɗama e nokku juulata ko ganduɗa so waɗama e ɓandu juulata so tawi ko ganduɗa so yalta e neɗɗo koma loongal farilla woɗɗo e dow hoore mum waɗɗitina ngal loongal on sa so juuli allah jaɓanamo joni noon an ndeɗon toɓɓere ko nden jaltuɗa toɓɓere nden noon no wayi wonde soɓe ni joni noon nen toɓɓere wonde soɓe nde a woni wi hen neɗɗo a yalti e nder reedu yuma waɗi balɗe caɓannayyi ka toɓɓere balɗe caɓannayyi pawruɗe hen gonɗa heɗɗere balɗe caɓannayyi ɓeydi hen wonti heɗɗere woni balɗe temedere nogas balɗe temedere nogas sa fecci ɗum laabi ɗiɗi rokkatma 60 jours
60 jours pecca ɗum laabi ɗi rokkatma ko 30 jours 30 jours 30 jours noon 3 fois rokkatma ko 4 mois wadde 4 mois aɗa woni reedu yumma a wonani haydara sa heeɓi 4 mois sa malaɗo marqué hen sa malkisaɗo marqué hen sa dañowo marqué hen so tawi ka kala ko mbawɗa wadde marqué waɗe emploi de temps ma ko ɗum ɗo zuwata e nder si ɗum woni scénario mo Allah rokkuma ko ɗum ɗo zuwata e nder aduna ma neɗɗo wawa raɓɓidde balɗe ma so Allah ne junnuno neɗɗo wawa junnude balɗe ma so Allah ne raɓɓiɗinno neɗɗo wawa hebbinde arsugue ma so Allah ne famɗinno neɗɗo wawa mawninandema arsugue ma so Allah ne famɗinanno ko noon kadi neɗɗo wawa famɗinde so tawi Allah ne hebbinanno so Allah waɗimo joolo ala bawɗo waddemo dabbo joni noon an masa takabbur an ko tagui mawnikinoɗa an ko tagui aɗa mawnikino e ɓeɗon neɗɗo ɗum woni alay saago neɗɗo o faama o wi masa takabbur alan takuna mimman li hawfillahi kada yabkuna an ko tagui aɗa mawnikino mete miijoroɓe Allah miijo hakkude mumen Allah miijo yawma idin yasduru nnasu ashtatan li yurwa amalahum an meta a miijaki oɗon ñalawma ha gona e wayde sababude ka jeew résultat ma waddani résultat ma yiiɗa yiide hen mawnikinade an meta a miijaki faman yamal misqala zarratin hayran yara wa man yamal misqala zarratin charran yara an meta a miijaki on ñalawma bandam meta a miijaki ñalawma mo ganduɗa inna rabbaka la bil mirsad Allah nani e carrefour kala to garɗa sa debbo sa gorko sa moƴƴo sa bon ma ar ɗon ar fréquentat ɗon keɓa dossier ma jaaha to poɗɗa yaade to an mete a miijaki yowma la yanfau malun wala banun illa man ata llah bi qalbin salim an mete a miijaki on ñalawma banda mete a miijaki yowma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi ila akhiri l aya mete an a miijaki oɗon ñalawma bandam ko tagui aɗa mawnikino min o min peut-être min no ko min ɗum jaɓata sukaɓe dépasse mi non annabi o sallllahu alayhi wa sallam Allah wi ko lagad kana lakum fi rasulillah iswatun hasana annabi ko ñimtinorgal moƴƴal annabi ko goto fof mum yo jaggu annabi waɗa ɗum idol mum joni noon annabi o sallllahu alayhi wa sallam Allah wiyum ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan galisa al qalbi lan faddu min hawlik annabi sinno an ka bonɗo ɓernde sinno ka haasiɗi sinno ka mawnikiniɗo annabi sinno ka ɗawowo annabi sinno ka geddowo annabi sinno ka ñamowo banggue ma hay goto takkota ko sara ma sa yi yimɓe ne garay ma on annabi biyaɗo ko sababu no moƴƴere ma tagui yimɓe ɓe arde ma Allah wiyanimo sababu no gandal ma de Allah wiyanimo sababu no jawdi ma de Allah wiyanimo sababu no ɓingu moƴƴagu ma de aa Allah wimo ko sababu no moƴƴudemo ɓernde e labdemo reedu e wondema leeso e wondema newiide e wondema carrefour miskine Allah ene arayma patron ne ene arayma jiɗɗo andude diine mum ne arayma joni noon an neɗɗo biɗo aɗa ñemtini Mouhammadou hono ka mawnikiniɗo ene joguiɓe a kaldata ene joguiɓe a haaldata wadde an a ñemtinani rasulu sallllahu alayhi wa sallam annabi wi ko innama bulistu li utanne makarim ay ƴeewen mawnikinade neɗɗo Allah adi tagde ko leydi ndi o sakkiri tagde asman nde leydi taga noon leydi ndi woni ƴuufnade wonde alamo Allah tagui taw so wona kañum on saaha Allah tagui asman feŋi e ceeɓe leydi ndi natti ummade asman watti naaɗade ene mawnikino e dow leydi he ha asman o naaɗo faando leydi ndi waɗa ɗum belle hollum leydi ndi natti wawde ummade saabu Allah jaggi asman fawi dow mum asman watti biifade waɗi guewade Allah tagui kaaƴe mawɗo lombi hakkude asman e leydi asman hulti naaɗade saabu kaaƴe ɗe nan ɗon leydi ndi ronki ummade saabu kaaƴe nan fawi dow mum wa jaalna wiyotono Allah wiyata wa jaalna al jibala mihadan wol jibal awtadan ke wol jibal awtada min mbaɗi ɗum ko comme pontoje peɗɗe min mbaɗi on saaha kaaƴe ɗe goni gufnade kadi asman arde kadi leydi ummade Allah tagui lekki fawi ɗum e dow hayre nde yantin pour holɗum lekki ndeke wonko Allah addi fawi dow mum holɗum lekki wadde gufnade min on saaha Allah tagui hendu nde Allah tagui hendu nde hendu ndu gandanma bifali mum liɓi lekki ki on saaha lekki hendu ndu woni e yirlade ene tourna ene tarana ene wiya ko min woni mo ganduɗa liɓɓe kala liɓannoɗo holɗum ay leydi liɓi e asman liɓino leydi kaaje liɓi asman lekki liɓi kaaje o wi ko min liɓi kala liɓannoɗo e nder hendu he noon Allah tagui hen ruh ɗum woni ceer Cheikh wi wolowla ruhuhu ma raha rihun wala shay'un yakunu ala dawa ay hendu ndu wone yaade to hendu ndu wone yaade noon
on so Allah tagi hen ruuhu e nder ruuhu he taga noon neɗɗo noon nde taga hende o watti wiide min presque min komi o min komin ɗum ɗo non c'est pas l'appel comme min comme tara min wona pointir makko hankkadi oɗon taga hen ay nde neɗɗo heewi gufaali heewi bakkaali heewi kaacali e hankkadi ene bakka ene yaha ne wiya min komi fresh boy walla komi fresh gueule walla komi faga bon walla komi faga hankkadi aɗa yiya aɗa bakka perek aɗa yiya gandanma fi dégradé ma aɗa yiya gandanma aɗa tello e mbedda a jogui 108 ma aɗa yiya aɗa haɗa juuloyoɓe aɗa yaha ɗumnini ayi holko Allah nelema ɗoygol ya tan ɗum neɗɗo o daro o bifoɗo o seka o ƴetto omo yahamo bakka ko jeune ko ɗum ɗo ko ɗum Allah taga ɗoygol o yaha ɓoye koyɗe ɗe gonga so koyɗe ɗe goŋi guite ɗe ɗano o lelo ɗano so lelimo ɗanima sa welama kirsama sa welama tongama sa welama berlama ƴeew ko bakkanno guinnani ko foof ko ɓuuri jasde aduna holɗum ɗoygol ɗum liɓima ɗum noon yo Allah rokku en ñimtinde Muhammad sallllahu alayhi wa sallam fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyahu fi ibtidaihi fa nasalu llah bimahdi lkarami salatu ala nabiyi l ummi wa alihi wa sahbihi zawi